dit ñu nangul la forfaiture du conseil constitutionnel antoine diom dama wax ak mom parce que ab coussin bu immature la ñu tek ko fi dooru ta est-ce que paré ngeen pour combat bobu lan la len combat bobu jaral lan la len jaral la lan la len jaral alarba jetati lewru juin hitande ujunaji didi e nogasi didi ina wayno ko den wonno sep ngo yewi askan wi wada no tuntu place de l'obelis tiagal non ne o mo gandanda hore mako kany woni Ousmane Sonko jetti discours mum fodde minitaji nogasi joyi imo hala e der ka don hala non o yeni koy president de la république e gouvernement mum hay ben be gandanda hore ma ko kany men ngoni conseil constitutionnel o da chani kedi ben be ganda dawre mako kanyum men ngoni dadibe wonbe don e der leedi ndi goto hen fof won hen ko halemu o hebi itudi kongi di ganda da hore ma di jodani o fawi dum e on mo ganda da hore mako kanyum woni Macky Sall wiidum wonde ko kanyum woni Firaun Sall wiidum wonde Macky Sall ko hollirta ko e ko woni e bernde mum ko wona gotum kono kadi ne tawno o acciani badibe takibe taribe Macky Sall be wondi tigrige e der odon gouvernement o yani hen e on mo ganda dawre mako kanyudi Moustapha Niass president assemblée nationale o yani hen kadi o mo ganda dawre mako kanyuni Aminata Bengi Ndiaye o wi Moustapha Niass e Aminata Bengi Ndiaye gila Senegal via Senegal ina wayno kambe de ko kadis leydi ndi be ngone e nyamde dum non so tawi neddo nyami sanga ne wonno suka mauni ene nyama fotanite tigriga juni naywude ene nyama odo saha fonno wonde ko kambe kala be mbade dimissioner e odo politique be mbawa jodade galleji mabbe e be jaggo kursaji mabbe be podo jabe mabbe mbele genone yafobe goofi mabbe dibe manno dum fuf e wade non o ari o mo ganda nor mako kanyuni Idrissa Seck o wi Idrissa de kanyum o wadani dum kom ne paso ne tawno Idrissa kanyum ko gositan hay goro anda tigrigi do heedi e der hala ko hali o hali en o mo ganda dawr mako kanyuni minium president de la republique woni ex maire mo gejway woni Aline Sall o wiide wonde Aline Sall nyami koppreje senegal ko fotine milliardouji dum wadi non so tawi makki ene nyama nyamdra tan koy kureji mum wala nyamda e bembe ganda dawr mako kanyum woni awlube mum ne tawno ene wayno gawlo president hay hunde ala ko golli dum haldra koy farba o wi wonde ene mofta ko futina milliardouji e der galle mum kono non wona farba moftata ko futina milliardouji e der galle mum so tawi be jeddi dum so tawi seppo wongo wadi yo waji be nja e der galleji di kala galleji mabbe ma tawton copor foruji ene badi milliardouji e der hala makko ene noddi fitina kewdo ne tawno o wi so tawi lisseji yewi askan wi e lisseji wallu Senegal baccitaka pour wawde wadde presente wu e dido election ngaji legislative payadi e ina wayno de election o wadata do hen e der leydi ndi ne tawno makki ena andi so tawi kambe ben be ganda dawr mako kanyum men ngoni wiyetebe ko opposant ji di so tawi be jaggondiri be ngoni neddo goto ina wayno dole mabbe kejani dole gouvernement o dum wadi non joi ju fof be jidata ko yon petchor kanko Ousmane o habe Khalifa habe Barthelemy Diaz be kaba tigrigi e parti goddi di gandanda hore ma hande ko kambe jagudre juudi mbele e be ngona petchor so tawi petchor wodi gouvernement o wawa fiide be tigrigi habe jaggay boggi mbaawo kontinde regime mumen mo warata o e der dum haldi e ful mo gandanda hore ma woni garnodo tono so tawi non ko gonga odo manifestation place de l'obelis ke wi dal kala ne mberlida do tatal ene wayno hubbat ne handirta ni hen o namdi mabbe be namde o wiibe wonde bele be pari so tawi wonti Macky Salima be mbada presenté lisseji mabbe mbele kambe fofe be pari waze hen hay sino ko pitali mabbe ha Senegal heba hore mum kambe fobe ngulliti gige be pari o namdi tibe gal don namdal ha timi labi tati kanko on mo gandan da hore ma ko kanyum woni Sonko kono non haadani don o mo ganda dawr mako ministre de l'intérieur woni Antoine Philippe John o wiide kanko ala ko halata e o do ministre de l'intérieur ne tawno o do
ko ciofel ngel gandanda hore mako immature neddo bado non o haldata e mum ne tawno tigrigi gite makko ndiwi on mo gandanda hore ma woni Antoine Philippe Jor o wi non be gandanda hore ma hande wietebe wonde ko kanyumen ngoni jogibe nyaawore ko fewte bange leydi ndi yimbe njeedudo tan gonata e der leydi ndi ene bonna tigrigi leydi ndi ene totte wuteji bodeji ene borno ene totte galleji ene totte essenceuji ene totte urodi patam lami ngam tigrigi a joni kala ko ganda hore ma ko fonno wawde wadede wala ko fonno wawde gollede so ari ha e mumen kanyi men badata tigrigi no poti wawde wadirde ni badata tan ko weli president de la republique dum ne kadi foti ko gazde hala ba char o wi non ben be ganda hore ma ko kanyi men ngodi dadibe wonbe e der leydi di yobe pam gedel gutel so tawi wonde be badira don ko yo be ndewnu lawol gede mabbe yobe pamde ben bebe kuccite be badde mum en jamma e nyalawmo subaka e kikiide ben bebe kuccite be berlo dum en ha joni grenatuji yobe pam wonde so tawi be koti e der galleji mabbe ko ben goni bebe tawtata ton o wi non kambe ko mabbe be gandi leydi ndi rewani lawol ne tawno sonno leydi ne rewna lawol kambe be gonata be borno tiriji mabbe gona e beddaji so hiri be nonka danje hay dépasse mo be totti tigrigi e der galleji mabbe kono non kadi Sonko wi wonde ene wad rendre hommage woni rutude teddungal be tato woni président Senghor président Abdou Diouf e président Abdoulaye Wade o mo rutudo men jettor ne feewi ne feewi ne feewi ne feewi ne tawno ne wayiwade fof dido présidentji kanji kala ndewido hen kono non ko hepti Sénégal e ndero do saha ko meeda heptade e laamuji mumen ne tawno kanyi men ngoni présidentji ha ngummima hen meeda salade lycéeji jiddi wadde présenter mbaaso wadde présenter tigrigi e der leydi ndi dum fuddi ko e laamu Macky Sall o wi non won ne halaka heewi do hebi cedele hirgeji tuuma kewdi pawa e do makko o jahi o noddi Abdoulaye Wade téléphone ndento woni Qatar o halde Abdoulaye Wade wodi ko haldimo wi mo wonde so tawi a yihi a jodi ma dodo conférence de presse wi wonde ko min wi tan sa wi non ene wayno halaka fuyet ni o wi ne Abdoulaye wirumo ni o wadiri hono non ko non woni no wori kadi ko non woni ne sifori o wi malgré duubi Abdoulaye Wade do tolni do kono non hatta so tawi yaltude e der terrain he yonti ma Abdoulaye Wade addu soutien mum ne hanirta ni hen de tawno juude mum meeda ummade e mabbe o wi non hakkunde parti yewi e wallu askan wi tagimo wiide wonde beedo kadetaake wadde presenté kala ne jaada haa election gaaji jewtudi so tawi yewi ardima ko wallu heewi rewde hen wala so wallu ardima yewi rew hen relation moddo nan hakkunde mabbe o wi dum andatede ko sangano be kebi majorité tonto assemblée nationale so tawi kebi majorité tonto assemblée nationale den so yonti en rodon tuma kambe kaldra en der ko mabbe be wada former gouvernement mo ganda war mako kanyum wawata joktade leydi ndi ne leydi ndi fotiri wawde joktrede ni dum non bandirabe musibbe teddube heedi be rendabe ngurdam won ko heewi hen o haali kono non ko buri jojjudi ko dum tan woni ko gaddan den rendo ngo pulbe bawo arde o haali hen kadi ko gandanda horema woni on woni Barti Lemi Diaz o wi woni hitande wonno be kawruno don do place de l'obelis Barti Lemi Diaz wi mo wonde est-ce que ada andi be ngoni koy fewjan dema tiagal no be pewjan ma wadi échec pour yidde nanu dema e der prison o wi non Macky Sall e gouvernement mum e tigrigi ha joni e dadibe be jogibe e procureurji mum hay goto e mabbe wawa nanude mo e der prison famdiri nanude mo e der prison ko kanko Sonko wi non wona min wi o wi non do be ngoni do be ngoni ko e wadde pehe mabbe e peje mabbe fof pour yidde juge de on mo ganda ndawore mako kany woni Barti Lemi Diaz be paw dum sursi non be uddudum uddugol sursi mbele be kept ha joni mairie e juude mabbe o wi non kono dum so tawi tan e be lutti wurde dum don wadata dum den so wadi so renaki be kept palede e jungo président de la république Macky Sall bandirabe musibbe o wi no wonde so tawi be gummima place de l'obelis be pay ko tonto palais o wi non be kayti yade palais haadi on mo ganda dawar mama be jogorno jewede palais o
ene wayno dogi alaado odo saha bandirabe musibe teddubi hidibe ko dum de woni discours Sonko hande ton to place de l'obélis he di non ko onon barata analyser holno jirudon odo discours mbele ko discours patriote jiddo leydi ndi jiddo bamtaare leydi ndi mbele ko odo discours tigrigi imbebe patno e Sonko so tawi dari mo ton wadi seppo ngam yo ngacce mbada presenter election législative wala ala won discours goddo mo fonno wawde wadde e tawno won estuti mo jogi e der leydi ndi hewbe non biino wonde Sonko noddi ko fitina te fitina mo noddara o addara bibbe makko kono kanko yalti o wi wonde mo addu bibbe makko kono non hollirta wonde ko be ngoni bibbe makko ne tawno dum don ko vie privée makko dum fof non e wade non addude bibbe e waze addude bibbe fof ko waze ubbidde fitina woni ko yida e der leydi ndi bandirabe musibe continue rewindare tito de tv do labata do hunde de lerata ko do keboton ko ngannan da hore mane wawa nadde e noppi mon te kadi hay hunde hen ala ko moganta don hen ne tawno titonde ari do ko findinde tindinde hirginde e jirtinde dum non ha gongol kongol wonta gongol e law gongol wore jejire wadde like badon abonner badon partager daccionen commentaire yu mon tigi ne tawno titonde ko on jeyi.